si won tangon ine si won tokkani be dina modo no jehe mi ine fajiri kam amma kufre titi de amma tangon ine kam si gona do dina mo no in ki ki fajiri ki kam no ki kam na dum gum in ki na dum iman mo bi ado on no daga tabu ine kam chotton do dina mo kam no tangon ine kam si tokki do dina mo kam batti on ine gum do shahidu Allah sen do wi kul innal huda hudallahi ni be kanda dum kanda Allah na ko goddo hito to do hunde de dum kanda kan yato to kanda kanda kan har Allah ji wata na dum ku dan goddo woda goddo wada ta hunde ne ta kanda huda kan fu kanda Allah to goddo ni ko o ni man dum handi ta rabbe dan kan wodi no dum loro to dum huca ha kanda Allah man da Allah ummari kanda kan kul innal huda hudallahi kanda kan fu kanda Allah cari no to an yuta ahadun muslima utitu no an yuta ahadun muslima utitu Allah wa inna shaukani fasil Allah bi an tan ine no tangon ine ko moy sey dokado dina modo Allah den julla kado wari tundi kadi Allah cendo wina kanda kam kanda Allah cendo tangon dine se dokka do dina modon dum be ngoshoti ni hakkude mabbe dum na Allah cendo wi to goddo hokke da ko dokka dum na ganyani dum na hewto har modo na ganyani goddo khairu na kadon ni be modon futa be nuppina se en tokki do dina modon na ndoro dum ni ibaji ni shokani wala ay an yuta ahlu muslima utitu no ala hadha muta'alliqan bi mahzufin wa yakunu qawluhu an yuta ahlu muslima utitu ala hadha muta'alliqan ay muta'alliqan bi mahzufin no ay fa'altum dhalika li an yuta ahlu muslima utitu yani anna ma bikum min al hasadi wal baghyi an yuta ahlu muslima utitu min fadli al ilmi wal kitab da'akum ila an qultum ma qultum no yani no. ko woni hore mum dum woni ganyani be to nyaago no. an yuta ahdu muslima utitu wanko no goddo hokke bako dokka don no. woni buran andal be deftere dum man yewnu to on no bi on ko bi don dum no ni ne fajiri no. kufro dum kiki de no. amma tangon dum e sito kibe dina modon no. ganyandi hewti her modon no. haa badon de de fodde de ngosso don goddo e haa dum kufro ngosso tiron hakkunde ma don bo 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 ta goddo gum dina ko muti ko woni her modon ganyandi be do be bangu be tonengi hewti her modon haa bi on de de fodde de do do tawjihu to ba do tawjihu ji goddi bo to innama tawjihu min bawmo den ha tafsir al jalalaini to da imam shaukani ba o fasiri aya man do o tilpiti aya man kash wa hadhihi al ayatu wa qad qila in hadhihi al aya a'zamu ayi hadhihi surati iskalan wa zalika shahi to in jalaluddin jalal in din shudi Allah cel do hinnamo kan ko boko o fasiri Allah. Nawi. No. Wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. No. Qul innal huda hudallah. No. An yuta ahdu muslima utitu. No. Wa wi aya man wadi taqdim bi ta'khir gal jihamana. No. Tangon dine. No. An yuta ahdu muslima utitu. No. Tangon dine goddo hokkete bako dokkado. No. Sei to goddo man o. No. o tokkido dinamo illa liman tabi'a dinakum to on gon dina nan dum kam non man goddo hokkete bako dokka don kam to on gon dina dum kam sey to on gon dina nan dum liman tabi'a dinakum tokkido dinamo do den jumla itiradu ya wadi qul innal huda hudallahi kanda dum kanda Allah cenido ayyuhajukum inda rabbikum
wanda bo tani ine tungon ine bo go jokkiran be mo on har yesu jawmu on o jado ta gon ine go do hujjotiran be mo on yesu Allah ce ni o jado ta gon ine ko tawjihu qul innal fadl bi yadillahi ni be mo ere dum har jullo Allah dum woni muti yuni yasha Allah on hokkata mo ere mum muy hokkugo fu na goddo sendata mo ere Allah min der laamu Allah sen wala goddo marani goddo mo ere kan fu o wadi dum har maako kan ko Allah mari kan ko on sendata mo ere maako wala mo wadi mo dan goddum har goddo nam zahiri dum wada goddo hokkan goddo goddo nafan goddo goddo torran goddo amma dum kan zahiri dum kan dum badidum badidum man sababuji dayi dum Allah on latti kuwo wadi sai to Allah on hoddiri di fuda tawadko wallahu jawmira wasi'un alimun fecho mo erejo alimun andube bok andube bo har haani mo yane ko andube mo gal shani ji jaa do mo fu andube bo har nakure handule be wadgo mo ere mu yaftashu bi rahmati yi man yasha o hebi mi ran himma e ma ko mo ni fetti mi ko wasa do ni be wadde ni be gosho tira hakkunde mabbe har fadda do ni be her himma e Allah ceni dina mu dum masala washo tin go da yahu do en gosho tirta ni hadata Allah ceni do hadata yede go goddo gede to mo do himma e Allah ceni do kanko Allah on mari hugo mo er he dinde ma ko woni kanko hebi mi ta inna e ma ko en dam ma ko mo ni hebi mi goda wallahu zul fadl azim Allah ceni do bo mi mo era mo de jawmi mo ki makki الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاه وتبع سنته إلى يوم الدين التي نجد جل شأنه ومن ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بفنطار يؤديه إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون من الشركان يومي أن تنون يوتنين وقصالب جيكو يهود أن قلجها خيانة جيكو يهود أن قلجها دينة ni bon baadu be annabi isa ko tokkiti ni wato yewtan go be jikuji mabbe gal jiha khiyana nyam ko amana jika jiha jawdi jamba jika jiha jawdi dum jikuji mabbe o wi wodi der ahlul kitabi en mota a holora ke dum be kuntor jorde jawdi indi amana hakkunde maɗa be maako har jawdi mum ndi ɗum hedi junngo maako ɗum bolidal coggu ɗum amana mum joƴƴinɗa har maako ɗum goɗɗo mutimo o hokkite ko ɗum laati fuu to ɗum amana o hokkita ɗum woodi nder maɓɓe on yu addihi ileyka dokkita ɗo ɗum har maɗa wa minhum woodi nder maɓɓe bo man inta amanhu bi dinar to a holorake mo be dinaruro woore amana dinaruro woore heedi hakkunde ma be maako la yuaddihi ileyka o hokkititande har maɗa illa ma duta alayhi qa'ima sey fanna to aɗo duumi darago dow maako aɗo ɓillana mo o foftata o foftira be hokkitidgoma nde amma na o na ɗum amana waɗata mo o hokkite nde illa mo o hokkite ngam o fofta haqqilla nde woore bo minde nde bo yimɓe ɓe bo ɗon nder maɓɓe e ko waɗata ɗum hunde famadde yana har junngo maɓɓe ɓe dokkititande jawmiire sey to ɓilliɓe sanne ɓe puɗɗa hokkitigo ɗum Allah janiiɗo o fassiri ɗum o wi ko waɗata ɗum dalika bi annahum qalu ngam kamɓe ɓe ɗon mbiya laysa alayna fil ummiyina sabil woda dow amin har umman binne en ɓe laawol yaago har junuba ngam min ko'i hunde maɓɓe walla ngam min ñaami hunde maɓɓe woda ɗum latata ko ɗum laawol jottinin ngol har junuba e ɓe lencita ɗum bo
min diina ni min min woni diina ni to min diina yi min Allah yi be heddi diina mabbe kam be kam nyam ko dunde ko do latti do mo na da diina be kam yottinta be hajjuma ba ya Allah sen do wi ko be bi ata do wa yaquli ma lillahi alkadiba be on bi ado Allah sen do fewre Allah wada yi be kasedidi nyame be kam wana junuba do modo be bo tanyame dum en to nyami jawdi dum en wodi junuba do modo dum kam Allah wada yi den be kasido Allah sen do fewre wa hum ya'lamun alhali be andi be perani imam shaykhani nakli har riwaya tafsir bi riwaya do har ikrima ahlul kitab har nokkuda do o fassiri dum be nasara en e yahuda en yobre aran be latti me to a holorake dum be kunta jorde hunde nde hokkitan hunde man har maɗa ɗomi ko ikrima to Allah yerdo mo o wi Allah himmini o wi ɗum haja mine nasara yobre de ka nasara yobre latti me nder ahlul kitab en to a holorake ɗum be dinarure woore a darata ko a heɓatande har maɓɓe sey to a dari a ɓillani ɓe ɓe poftira har ɓillama ɓe hokkisgo ma nde yebre nde bo kamɓe bo kamɓe yahuda e ikrima to wi to jawiri alel kitabi kam noɗon ɓe ɓe ɗiɗo fi amma kalimawol ni fassirangol be muɗum soynde hokkitidgo maɓɓe hunde ngam wala junuba to ɓe ñami goɗɗo hunde ɗum kalimawol mangol andirangol yahuda en ɓe ngol andiraka no ngol yewtanaka ga jihanasara en laysa alayna fi ummiyina sabilu ɗon kamɓe mbiyatan kamɓe yahuda en kamɓe kamɓe abnaullahi wa ahibba'uhu luttuɓe bo fu ɓe nuda ɗum umamiyun umamiyun kam ko luuti yahuda to Allah seni ɗo ɗo lofti ɗo ummiyin ummiyin kam ha lafadu men laɓanan araɓɓe amma foti nuforago ɓe lafadu maji huɗudingo araɓɓe man e tana maɓɓe fo tana yahudaji kam fo to ɓe ñami hundan yahudaji heɓi hundamu kam warata junuba har maju e Allah senɗo wi ɗum fewre ɓe kasoto ɗo Allah senɗo fewre ɓe andigo ɓe hasotoɓe ɗo Allah senɗo fewre ni qaida har Allah kam bako o wi bala man awfa bi ahdihi wattaqa fa inna allaha yuhibbu muttaqin bala ɓe pewan woodi junuba har ñamgo hunde goɗɗo lattiɗo na yahudajo ɓe pewan wiigo Allah wiɓe wala ñamgo wala junuba har ñamgo hunde goɗɗo mo lattaki yahudajo ɗum ɓe pewhere majum qaida kam asli tabitiɗɗo kam har dinaji Allah fu to goɗɗo o hebbini alkawal ngal o alkotiri ɓe goɗɗo wattaqa o huli Allah fa inna allaha yuhibbul muttaqin Allah senɗo yiɗi huloɓe Allah senɗo nden to goɗɗo haɓɓotiri ɓe goɗɗo fisti alkawal man ñamimo aran no fisti alkawal soyti hulgo Allah o yeeso ɗum nemo goɗɗo mo haɓɓotiri Allah on o larti o arti fistugo alkawal ngal ɓuri kibbine alkawe kibbine ko kaɓɓoti ɗum ɓe yimɓe o latti o juumɗo o lattina o juumɗo fu to alkawal tawama kam fistugo ngal majum ɗum fistugo ko Allah umri ɗum soyde bo hulgo Allah senoɗo nden ka wala e telle ɗiɗi wala kasgo yimɓe he gajjiha mu'amalaji jawɗiɗo gajjiha kuugal ngal jawdi kasa yimɓe jeɗe jeɗe ɓe kam to a huuduɓe maɓɓe ɓe gongaku ɗum Allah umri ɓe kam to a huuduɓe maɓɓe no kuɗɗaɓe maɓɓe fu to a heɓi hunde maɓɓe kam ñamde ɗum kam Allah jumbinta har majum kase majum ɓe na ɗum diina Allah Allah wiyayi to goɗɗo waɗi ɗum o toñake to elisimitiɗo hebbingo alkawal muɗum ɓe juuɗo huudi ɓe tana juuɗo huudi bo fu Allah senɗo ɗo wiyadde mo fa innallaha yuhibbul muttaqin Allah senɗo yiɗi rentotoɓe mo hulanɓe mo ɓe hebbingo alkawe ɓe hebbingo alkawe hulanɓe mo ɓe umrugo ɗisanage ko umri rentago ko haaɗi الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة الذين يروي بين وقت الكوال أن تريد يكون يوجد مأبه ينبتت رأيه ثمن بامر
wodi ko Allah alki hak do mabbe be don kuube do alkawal ngal be badan ngal den alkawal mangal be battitira ngal be hoygo shaman pamaro be geba ngal min de wande min de yimbe de Allah sen o wi ulaika la be do fisto be alkawal la khalaqa lahum fil akhirati be ngala gedol har alakira wala yukallimullahu Allah cendo wolwantabe wala yanzuru ilayhim Allah cendo larata har mabbe yinde dangal yawmal qiyamati wala yuzakkihim Allah senatabe wala hum azabun azim wadani do yanga da makka na alimu yanga da nauka kuma do yahuda an shekani Allah cendo alki her mabbe her defta mabbe timmi mawda annabi sallallahu alaihi wasallam lilatta kene annabi jo wari be nuddina kaba be daro bawo mudum be ballita dum be kaba bawo mudum be kolle en mu to be efti dum man bo be kuli bo be nuddina mo be ballan mo bo to wangoy den alkawal ngal do wakkati dum wa annabi jo wangoy be cubi luttidin ko be ardi man to wondo ke bi be da dina ka dum gonga be eddi be kuci ton ko ho angulel ngel be boomu dum je yibe mabbe do ngel wirnorto be to den be jankiri alkawal mabbe battitingal be yemu gongal soy de mudum ko annabi sallallahu alaihi wasallam be mutum ko be ngol do mudum be nuttida be ngol do mudum ha dina mabbe woni no e taw mabbe be do mum de be hande hore mum khayri haddi tan mum khayri be fistugo alkawal be Allah cendo wi do wala gelal hada nafira dan ne sata aljanna kat de Allah yo wanta de larata har mare senata de har zulu baji dan ne Allah cendo butti kalinde to yama Allah cendo wol wanta go de larata har goddo na Allah cendo butti kalmi yeddaki har kudo mako Allah cendo senata mo go har zulu ba to o wodi be yanga de nawka ay kam jippi har yahuda ma kala de go yimi aya dal aya ci Allah cendo ko Allah umbore da Allah cendo umbi fil Qur'an wati tan be mu um kuude der shaman her shaman ci tungama ka fu nas tan do hardo al ibratu bi umum al alfaz la bi khusus al asbab wa inna minhum la fariqan yaluna alsinatahum bil kitab li tahsabuhu min al kitab wa ma huwa min al kitab ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون الله تندو وي ودير مابو يهود اون او ييبره دهو مين ما دين به مابو وقت جامو دفتر تو بي جانغا توراته مابو بي توراته من بي مين ما دين به مابو هين جامو غد الله جتا شابو غان جيكون دون بي مين ما دين به مابو بي جاري هر دو بي جانغي دون دون jikon dum dum min alkitabi dum de deftere dum de tawreta man wa man huwa min alkitabi alhalib wa ma dum de deftere man yani ko ngaydan be itta ko woni e qur'an he tawreta man dum bada goddum wakkati be jangata man be minna dum be mabbe be tuda be binda har ko be badi be desti Allah sin do wi be janga dum ngam jikon dum kanjum man dum de deftere de ko Allah jippi alhalib wa ma dum ko Allah sin jippi wa yaquluna huwa min indillah be bi adum be badi dum be besti dum be nini dem be mabbe be tuji be nini be jangi ni dum e gadu kanju man be ubbe ande sen do kanju fu dum jippina dum ha tawre tama wa ma huwa min indillah al halidu wa ma dum jippina dum daga ande sen do wa yaquluna lillahi al kadhiba wa hum ya'lamun be dum be do ande sen do fewre de yi go dum man ande jippina dum al halidu be ande be fewre fuɗɗo jikkuji lesɗi ɓe yahuda en watti cidgo deftere mabɓe man ɓe tuugo ɗemngal mabɓe jannga hunde lattinde naande na jippinaaɓe imma ɓe waylugo ɓe waylugo lafajuuji maaji imma ɓe sanjugo pet ho a kalima goɗɗo nokku bolle goɗɗo jippina nokkure golle Allah cenɗo no ngam nanude amma en mabɓe jikka ɗum man bo ɗum jippinano ɗum man bana ko artumo ko ɗum bana ko wari ɓaawo man
alhali budu wona dum deftere dum feewure de be poto do Allah ceni do mala da mabbe ngani ceni do wi wa yaquluna lillahi kalbuhum ya dum dum yado Allah ceni do feewre alhali budu andu be kasanto be Allah ceni do be feewobe wa hum yahud fasibu shaytani qala wa hum yahud tabayna basimu wa hum yahud kanu yaziduna fil kitabi ma lam yunzil lillahi jipina ha deftere mabbe ko Allah ceni jipina ibe ha be besta deftere mabbe ko Allah ceni jipina har mare ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal-hukma wan-nubu'ata thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyyina bima kuntum ta'lamuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun Allah ceni do wi handana bi adama latanta ko bi adama shahanta ko bi adama do chanta ko bi adama an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal-hukma Allah ceni do hokkamu deftere jippina do mako deftere subamo jippina do mako deftere wal-hukma hokkamu bo kiyaye non shaukani fasidum al-fahma wal-ilma hokkamu andal be fahmu go ko jippina do mako wal-nubu'ata hokkamu bo annabaku wahya do mako malaa'ika go gaddanan do mo khabaru diga Allah ceni do ni do fu ko teddinde bi bi adama hokke deftere o fahamu ni de wurtina har maare be fahamu majum o sunna bi lebo tiran ka be ko o asliji deftere man de wahye her mako malaika jo dum hakkunde mako be Allah ceddo waddana mo habaruji o teddinde be bi do fu sunna yaqulu lin nasi kunu ibadan li dunillah baawdum ko bi ayibe latte on jeyaabe am ga en Allah ceni do dum wadata Allah andi dum mum bi adama mo hormi ni wadani dum dido lattata ko bi o yibe few few latte on be on jeyaabe am be won dam accon Allah ceni do wala ndew dum dam be Allah ceni do to ka do mabbe de kam o wiata yibe kam walakin kunu rabbani latte on rabbani ko rabbani nisbah ar-rabb bi ziyadati al-alif wa an-nun la tudum rabbana lahyani nisbah ar-lahy wa kudde raqbani nisbah ar-dande dande ko dum mawde to den ko wiata be kan latte rabbaniyun rabbaniyun arbabul ilmi wahiduhum rabbiyun min qawlihi rabbahu yurubbuhu fa huwa rabbani إذا دبره وأصلحه فمعنى الرباني العالم بدين الرب القوي التمسك بداعة الله لكن كبيرة يمكن لاتي رباني لاتي أنه دين أنكم والسنبلي أبوها الجوغا وأواناكم إذا إيه معنى رباني أنه دين ما سنبلي أبوها الجوغا وكهر وأواناكم اللي تنيره ويأتي معنى رباني muallamu ido do ni umma elimaade de kam ko wi'ata yimbe kam latte rabbani ko andini ko Allah andini dum he deftere modon marum andal maaji kunde andal man bo latto dum on sembi be do wanago andal her do wanago Allah ceni do de ko Allah limti kalmi lati do ware her deftere jippinaade do modon ma dum ni kadi latti ko dokkaado deftere be hikma be ni bu akam kadi latti ko umrata yimbe Dabi ma kuntum ta'lamuna kitaba latte o rabbani min ko en gam ko latti don dum dum andi de tere de wadi ma kuntum tadrusun en gam ko latti don on dum dursa on dum janga ngo aya man ka jippi ar nasara e annabi isa Allah teddini mo subi mo bako sali mo de diga dani go ma ko man sare on ma ko mayu do mako mo Allah ceni do wa ambata huna batan hasana ha wahya tebbini mo be waddugo mo do lawol ngol o fardawol har yimɓe den bani nasara en ɓawo ɗum ɓe kasi ɓe bi kanko o bo o ɓi Allah ceni ɗo kanko o o ɓi Allah ceni ɗo Allah ceni ɗo on ɗum abu e ibnu e ruhul qudus
baba bai bingel bi ruhul qudus Allah kin da wi dum wadata yi adami muallahur min bi ido wartoita ha dum goma wala ya'murukum an tattakhuzul malaikata wan nabiyina arbaba dokka do dido di Allah dum gata yimbe be wi ado wi ado jogite malaika en jogite annabo en jomirabe ban ruhul qudus ma farat dum jibril ma nabiyyi man kan ko annabi isa ma wi ado ni ko e der malaika en der annabo en Allah kautum be Allah badum be dum jomirabe wi ata dum fewfo e ayamukum bil kufri o umran bil kufri wamudda on har mu'minin Allah cemido den do umra on kufrango do Allah cemido be shirkan do Allah hawtan go Allah yoga takdir mudum baada in antum muslimuna baawo on hun lattake on pewtiɓe on jurɓe baawo ɗum o umra on kufroɗo ɗum waɗata fewfe nden ɗum daynugol gikkuwol ngol fewre nde nasara en kasi ɗakki ha gajjiha diina nasaraniya man isa man o ɓi Allah kanko man o ukunumu nder ukunumu abaninji tati kanjum latti hawti waɗi Allah on ɗum abu ɗum ibnu ɗum ruhul qudus ɗum man ɗum pewe pewemaji ɓe ɓe ngala asli ha diinaji Allah kan fuu ngam diinaji artunoɗi man yahudiya ɗum wala ha diina yahudiya man Allah tindiniraka be Allah o o abu o ibnu o ruhul qudus diinaji artunoɗi majum ɓe fuu diga diina annabi ibrahimu annabi nuhu ha annabi adamu fuu diinaji samawinkeji fuu wala diina fuu meɗi wiido Allah o o baaba be ɓingel be ruhul qudus kañum latti Allah tati man o ɗum Allah goto wo diina wala diina wiɗum diina silama ngarka ɓaawo majum ɓaawo nasara en ɓe kasake fewre man nde ɓe mbiinde bo diina man nda ayaji Allah cemɗe ɗo lorta dow maɓɓe ɓe pewa wala mo Allah teddini hasido Allah cemɗo wi Allah cemɗo woodi kawtiɗirawo ɓe ka ɗum fewre ɓe ɗakkundo hen maɓɓe woɗɗi yimɓe maɓɓe pewiɓe nastumi he diina maɓɓe أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيناكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إسري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون siftorde Allah tami ɗo hoɗi alkawal annabo en Allah tami ɗo hoɗi alkawal annabo en yani ka ɓe fuu bana ko wonɗo ɓe mottanuma ɓe fuu nokkure wore jamanuji gonɗi hakkunde maɓɓe man ɗo ka ɗu badarakata yani kala goto goto nder maɓɓe man fuu ko aɗo alkawal dow muɗum nden latti kadi moggal maɓɓe fuu ko ama dow muɗum alkawal e kande kala goto goto nder maɓɓe fuu diga annabi adamu o diga waɓɓe ɓawa annabi adamu annabi nuhu ma ha waddugo annabijo men sallallahu alayhi wa sallam e kala goto goto man fuu ko aɗo dow muɗum alkawal majum ne latti kadi bana to wonde ɓe ɗiɓɓe fuu ɓe kawtuno nokkure wore mum ko aɗo maɓɓe alkawal ma Allah sembo wiide ar alkawal man لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه لام يلو لما آتيتكم وإمام الشوكاني ودعوني دم لام الابتداء وتفسير أرانو ما بو المبتدأ تو آتيتكم من هو ما هو المبتدأ mawsulu ataytukum man o ɗum silatu mawsuli min kitabin wa hikmatin bo ɗum boɗum habaru nden Allah hoɗi dow maɓɓe alkawal ko dokkumi on ɗum ɗum latti ɗum ɗum deftere ko dokkumi on ɗum ɗum latti ɗum ɗum deftere ɗum hikma bo
julle ci mu kakkati ko do kor min dum onum annabo en am sun deftere dum hikma do kubi yani dum mabbe mende e kerora mi hokki on deftere mi hokki on bo hikma ko wuto to deftere majum latti dum sunna summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum baaw dum bulula do waranan on gondinan e bokku dukkum on kala goto mi dokkumi dum der modon deftere
ينجتها مش دي من بره وله أسلم من في السماوات والأرض طورا وكرحا كنكو اللعون بينهم بهرشما دي بلستفو تشمين دمين بشغو بدولة وبنهم بهرشت من فيه بروتة تاكو جبري دي وبشيني بشغو وبشيني بدولة نولان يبريت تبرا ما يبريت تبرا بقو بشيني سب بشيني بشغو بشيني بدولة بكير اللي تبو يبريت مده tuni kan ifku go dum do ni Allah on kanko on kun go shaman jibel do ni tifu silmani daw an wa karhan man silmi go man do dum silama kan jaggo dina man dum yiti silmi go man do wago har dum do je Allah e kala Allah man ka iska ji din garan na wadan har shaman jibel no di shibu be dole wadan listi man bo go man di ni silmi go be sabo بشيني بدولة برا يبرا وانلة الهالي يبرا وانلة من دولة تقول نارا تمي كنفتي ونسا بإشكال من كان بيتنا دار ركام بأيكو والوا هادو من يومين شوكاني في إنادهم هادو كان فتي إسلام من أسلام من أول نقوم سلم قد ما ما جبكو كألا أوري بكو ألا هادي التي هو أن إرادة الله تريد إرادة شرع تيجو إنما إسلام من لا هو أن فلما إرادة الله تريد إرادة كون تيجو يعني كون إسلام جي إليس دفو أمتتاكو مو الله أمتتاكو فلما مو الله أمكم هر لست من لو هيف بآدم الجون بمن التي بمن الجون بمن فوق الإرادة الله كون تيجو وكما لا بان أمتتاكو go o nyawal anda mu wawata o habda be mu yo anda o nyawata go o relete o donda o mayan kunde mako timman ko non ye majum koddiroje anda kawni cede de e kam bibbe adama helisdi malaike en won be samanji woda goto latiro manotodo woda goto bututodo harmaji to foti lettago banin ko de kalimo taw an gol hadum bo kangol bo har bana tafsir o bo ko ngol wi atako na kam dum kam yimbe kam fu don dado do majum ni na wala jami te do wodu goddo go jami to salake dum dum do dado na kalimo taw an gol bo kangol bo ko ngol wi ata har tawjihu di dabo bo wala kulli har sey to yimbe washani be ci darda قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون قل آمنا بالله من مؤمن على تميله وما أنزل علينا من مؤمن بكجبنا دو أمين وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق من مؤمن بكو جبنا دو النبي إبراهيم ببيكو أن إسماعيل بإسحاق تتاميكو أن ياقوب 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 بإسحاق والأسباب من مؤمن بكو جبنا دو تاني راب ببي النبي ياقوب من وما أوتي موسى وإيسى ينم دمين أمين أكو النبي موسى حقا جيبنا دمين ويت دفتر التوراة من وإيسى أكو إيسى حقا ويت نجيلا ونبيون من ربه من أمين بوكو أنك أندوكا دقا جوم لا نفرق بين أحد منه من جنتا حقن دو غوتو در مقبئ بفوقن غوتو غوتو دينا غوتو بنغدي ونحن له مسلمون من المدبون تاني ألا تنيلو بلؤن قموبك الأن بأنفو ومن يتوي غير الإسلام دينا بدلة إسلاما التي إسلاما وله تنكسر وله أسلام من إسلام من من التي إسلام ماجو تقول بدأ بتكونو تميما هاند الجبع أن بأنمان أوهو دقو كم أمين تابي ومن يبتغي غير الإسلام دينا تأتي أكلوت إسلام دينا فلن يقبل منه جبتاك هرماكو ووقنك في الآخرة والآخرة من الخاسرين مؤبق رشبي
فيهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. مي ألا تندو هان دورتو يمب كفري بباو إيمان مودم إيه باو بدو شيدا كنو أن الرسول حق نلاد أقوم هي أولاد من أقوم بها أهبري وجاءهم البينات دليل لا ان بانغان كون غاران دو كون دو لا دو در ماجي قراني رمن موجزاجي دي الله تشن دو دين دو النبي جو مودو نعم ني الله هاندو كون دو دي دو در ييمبه ني الله هاندو كمان دو استفام من يامل من غول دو كو هاندتا كو نعم الله هاندتا كو ييمبه نعم باو بي نيدي بي شيداكي النبي جو او كون دو نعم den baawa ɗon ɓe lorti ɓe kufri allah handatako ɓe to wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin allah ceniɗo o handata ko yimɓe toñoɓe toñoriɓe ɓe fukkitago ɓaawo bo ɓe ciiɗum allah ceniɗo o handata ko yimɓe toñoɓe ulaika nda ɓe kufrotoɓe ɓaawo imanu ɓe jaza'uhum barjari mabbe anna alayhim la'natullahi woni dow mabbe lanore allah wal mala'ikati e mala'ika wan nasi ajma'in e yimɓe bo fuu muɗum e yimɓe mumin'en naalaɓe be ɗemgal muɗum e efeɓe man bo naalaɓe be haaliji muɗum e khalidina fiha ɓe duumotoɓe hen lanore man nde walla bo har yiite sappinirteje ɓe lanore man la yukhaffafu anhum al'adabu yangada hoytintake accineɓe wala hum yunzarun ɓe gona eɓe cabbinane ɓawo ɗon ɗumin illa alladina tabu sey ɓen tubu illa alladina tabu min badi dhalika sey ɓen tubuɓe ɓawo ɗon wa aslahu bo'itini kuuɗe muɗum ɗen fa inna allaha ghafurur rahim allah ceniɗo o jaafowo rahimu o kinnowo sababu nujul awa man imam shawkani o wi akhraja an-nasa'iyyu wa ibnu jaririn wa ibnu abi hatimin wa ibnu hibban wa al-hakim wa shahahahu wa al-bayhaqiyyu fi sunani عن ابن عباس قال كان رجل من الأنصار أسلم ثم ارتد ولحق بالمشركين ثم ندم فأرسل إلى قومه أرسلوا إلى رسول الله أرسلوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم هل لي من توبة فنزلت كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم إلى قوله نخر رحيم فأرسل إليه قومه فأسلم awaji man de o wiɗo jippi he gorko nder ansar e o silmino o lori o fukkiti nde o fukkiti o hutani heferɓe o wurti nder moggal ansar en kadi ɓawo ɗon o lursoyi o luti dow yimɓe mako ansar e o wiɓe nulley her annabijo sallallahu alayhi wa sallam jamanen ɓa mi wodi tubuna nden ayaji ɗin jippi waya jona jippi ɓe wuti dow maako o silmi to ɗum wiyete sababu jippago ayama istisnaw xa gafuru rahim fa inna allaha gafuru rahim i jippiya seedago mulaɗo allah o gonɗuɗo
ba wuyi ga bayyanaji ba do juɗe annabijo ba mu Allah hando to benna kufri da bawo dalilaji di fu be kan dar jari mabbe lanore Allah da malaika en yi be bu fu mu e duno to be bonde lanore man kulli mirada in yite yani be duno to be yite be lanore man sappini du holti men taake be ganga da harfo be sabbi men taake bo den o wi illa ladina tabu sai dun tubu bawo ni min dadi dalika bawo dum bo aslahu bo itini kuda mudum on fa inna allaha ghafurur rahim Allah ce ni do jafoto do o kinnoto do an ni wadi bana simba arana man riri kandama ka wala taku har goddo kinno do iman yibo dalilaji la di mudumi bawo dum lorti fukiti o man Allah ce do handa taku mo ebo accu dawego mako kanda bo do tokkiti mira do du'a go do ego do mako sarbi al lanore Allah ce ni do e malaika en e mogga yimbe fu do no to do bodo lanore maju ni man kam ka annu na fahmu nan ne to fukita ke kam to bata hidaya bawo do to amma Allah ce do wi illa ladina tabu sai dun tudi dan Allah bolle anda asli din ta asliji to ni wi'an amma to latta ke ni o tubi wo'itini hautade be dido man fu do o fukkita ke no bawo bo dalilaji labbi her yeso mako be majum fu to ni latta ke o fondama o tubi fondugo mo tuba man na Allah on latti pondowo to Allah fondi mo o tubi kuɗe mako bo o wo'itini o tokkake lawol annabijo Allah cembo jafotoɗo mukkinnotoɗo mo no tokkiti ni innal ladina kafaru ba'da imanihim thumma izdadu kufran dan tuqbala tawbatuhum wa ulaika humud dhalimun benni kufri mabbe bawo iman mum pukkiti bawo dum do be bisdake kufru be fugo gedde lan tuqbala tawbatuhum tubu mabbe jabatake wa ulaika humud dhalimun bedo kambe latti erbe kama bona fahmina to goddo ni o fukkita ke bawo iman bawo fukkita go man ko huwi kude kallude o besta ke kufru be yola go der gedde kubu ma ko jabatake wa ulaika hum dhalun kambe latti erbe to tungire kadi bako anda sharia to wadi har ngir ngar be dalila aya ngaran kaka be dalila aya chalika to bila aya jere didi kan na wato sun ko fukki ta ke man to buja ta ke bawo do to amma Allah ce ngo wi innal ladina kafaru ben kufri be wa matu wa hum kuffar be mayi al hali ma be hefer be falan yuqbala min ahdihim mil'ul ardi dhahaban jabata ke her goddo mabbe ko hewata lisdi kanniri wondo o waddi ko hewata lisdi ndi pat kanniri ɗum jabata ke har mako wala wiftada bihi wawol ngol ndi wawol man wonan ngol mukham yani mil'ul ardi dhahaban la wiftada bihi wawol ulma nastinaɗo jabanta ke mo ko hewata lisdi fu kanniri wondo o sotortondi ulaika lahum adhabun alim ɓe ɗo godi yangada nawɗo wa ma lahum min nasirin ɓe gana bo ɓe ngala walloɓe to har ɗo ka ɓaydu wari ɓen kufriɓe ɓe mayi bo dow kufru wa matu wa hum kuffar ɓen kufriɓe ɓe mayi alhaali maɓɓe ɓe kufriɓe jabatake har goɗɗo maɓɓe ɓe mil'ul ardi dhahaban deka to mayoyi dow kufru soyde maygo dow kufru man kano gonɗan har on lattinoɗo mosi meɗayin e o silmino o fukkitake ha o mayi o silmi o fukkitake amma o silmi o lottanake silama o mayoyi dow kufru ma no nastan hat ɗum none man ɗiɗi fu to ɗen kam tongorde nde ɗo konde innal ladina kafaru man ɗon kufriɓe man na ɗum ɗo kana kafaru ina ismul mawsulu man kana an kufrumoɓe man kufru asli kew a kufru peƴƴingu ɓawo islam no nastan ha nder innal ladina kafaru man
den tondor de wari be mani do kufu be kam woda har nyonde dar gal man kan wala ko hisnata be wonde jawdi be wari do ko hewata def di fukanyel in sotata be Allah ceni do den kam mai ko do kufu man do kanjum latti ko yirpinta amma to fukkita ke baa dum lorta ke mana ke bana aya chaabi ka illa ladina tabu ban aya ka do man ko holli ni irtida dum ko do dum fiddi do wal iyaz billah foti goddo wartan ha islam majum anda jaban boto goddo warti amma ko dum ni dum hollata kam hala tawfiqu gal jihara man ya malatto tawfiqu man chaddo da to kalti di Allah cin do woni ibaraji man ban sura no dum wardi ni goddo o shin o juddo ummi annabi jo o yi bo dalilaji gondu go annabi jo man be majum fu o sheka dum bawo dum bo fukita dum hebo go shinmu go majum bawo dum man yama ko dum latto dum teddu dum to kadi dum wahyu go o wahyu dum do kan der ko waddi ayaji man bani foti latta go wahyu go hakika ka do hanas ko jimbe fukita go man wonata dum marata batte o batte majum chaatu dum foti dum teddi nan wartu go islam man kullu ta'amilu wa nawla lan tanamu birra'o afskan kullu ta'am wa rashkan lan tanamu birra kan daro en doron kaje بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاه واتبع سنته إلى يوم الدين الذين جل شأنه أوي لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم الذين دوي لن تنالوا البر أن كبتا بر أن كوتتاك بر بر من إمام الشوكاني فسر أم بكوجدي الأمل الصالح بالجنة والبر الأمل الصالح وقال ابن مسعود وابن عباس وعطاء ومجاهد وأمر ميمون والشبي هو الجنة أنكبتا كوبا بوئيغا ولا أنكبتا الجنة معنى أنكبتا كوبا بوئيغا يعني أنكونا تاكي كون دي أنكوب كوب بوئي walla boto dum aljanna bo on kebata aljanna dum dido dum dismotirdum kugal aljanna man gal ko ti sababu ko goddo henorto moddere al kugal bongal man gal latti ko goddo sababu mo goddo henorto dum hebgo aljanna den on fondata ke kebul kuwon kuudo bodde walla on kebata aljanna sito on nafran kungi sey hunde nde jippol ɗum jippoto accunde ngam Allah ceni ɗum jawdi ɗum wakkatiji ɗum yonki hunde nde goɗɗo solanta yiɗi jippode ngam Allah ceniɗo sey nden Allah ceniɗo bo hokkatamo ko woni birru fondugo mo ɓe kuugal boɗngal walla bo hokkugo mo aljanna muɗum wama tunfiqu min shay ko nafurgon ɗum woni hunde mo ɗum famɗiri fu fa inna allaha bihi alim Allah ceniɗo o anduɗo ɗum o ketanaɗɗo ɗum nafruɗo o barjotoɗo ɗum bo Abu Talha bana ko imam al-Bukhari wurtini ha sahihu muɗum ɓawo aya ka jippake o wari he annabijo sallallahu alayhi wa sallam والنبي إن أحب أموالي إلي بيرها أركي إيه جول أمهر أم بيرها أنصار إن جسد مرانو جسد من أمدة جودي من فوق مثلا ورو مرانا إن جنة من أمدة جودي من فوق مرانا من مدة إن جوتا دومي إن جودي شبه الله سنيد وشبه الله سنيد وفونده هر كود بوطه
wanda ko heddo aljanna kullu ta'am kana halal li bani isra'ila illa ma harrama isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura qul ta'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin لأن سنجتني آيات يويفا بظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم يهودا ينبئ أن يوتن لبنكو جدع وين غم شبيدة تومين يجيكم إهر مقبئ من قرن دو مقبئ شرين أمسكن بطن مقبئ وين Threat has been detected. Harmina madomin masalan enen jumbe gaduru en dawadi en kunandi e majum Allah andi dum dum fokkum nyamdu kusel majum accan batteji her yub imma har palli men walla bo accan batteji her jikkuji mede Allah mabbi dammugal man gam deene den her sharri majum amma karunki ki o wadi do yahuda en tabe nyama latti dum jawmujum zufru tabe nyama bo belle dabbaji latti dum na'i be bali be bi'i karunki man ki gam zulmu mabbe nangam khubsu gondo har majum dum man dum dum yewtama do yahuda en man Allah sen do gisake dum her do annabi jo mudum har qur'an yahuda en be bi la kanjum man dum dum karmuno dum diga zamanu annabi diga zamanu annabi ibrahim wona dum karmu dum har mabbe dum hat karmu ki majum don don tira dum har mabbe قالوا إنها محرمة على من قبله من الأنبياء نكو آرتم هير أنكو إن بويت كو آرتم أنكو إن آرتم وبي كما كان النبي جمع كان النبي موسى كدي أنكو إن آرتم وبي النبي يعقوب إبراهيم ونقر من فو كو حرمنا دو مأمان أو كو حرمنا نو إن دو إيابو دينا نغم ظلم ولا ظلم مبي ودي بحرمنا دو مأمان كو جده دم لتي دم دونا دم ديك أنكو إن آرتم وبي Allah sen do wi kullu ta'amika nahilla li bani isra'il kala nyamdu fu daga ni no dum bani isra'il min qabli an tun illa ma harama isra'il ala nafsihi kala da amu kam fu daji daga ni no do bani isra'il en min qabli an tunzala at-taurat yesu tawrata jippine yesu tawrata jippine da amu kam fu daji no sei ko latti amma de tawreta jippini de tawreta jippi wodi her mudum ko harmina der ko harmina man dum do man harmina do mabbe none de do man e ko marizi zufrin man naibe gelo di bobbe naibe dabaji bali be ibudum bo belle mu dum kam dum fiddi bawo jippa go tawreta amma ko arti jippa go tawreta kam wala kala ko nyamete fu daga ni no dum bani isra'ile amma illa ma harrama isra'ilu ala nafsihi siku isra'il on annabi yaqub on o harminno do hore mako o nyawino to bawo nyaw ko mako o togito lattake Allah cin do yam itinimo kam o accan hunde kadarande do bo tawa dum hore mako gam yettirgo dum Allah dum man dum wonanno her der sari'aji mabbe dum kam do amma dum bonade bonade dum masala khassa kadi mas'ala keri kana Allah harmini annabi ibrahim annabi yaqub on wadi dum do hore mu dum gam yettirgo dum Allah kambe man bobbe tokkani ko annabi yaqub on wadi min woni isa min kabli an tunzala tawratu yesu tawrata jippine to qul Allah sen do wi wi be fatu bit tawrati ngadde tawrata man to ni ko latti karmina dum annabi yaqub haditi
fadano dum dum do ha tawreta kam ngadde tawreta jangende fatluha jangende in kuntum sadigina to gondube tahrimu man har daga annabo en artunobe be ha tawreta man fu dum don na annabi ibrahim annabi yaqub on hadidum hore mu ngadde tawreta jangen dum den kam en tawan ay ngadna tawata dum ha tawreta kadi Allah ce do wi faman iftara ala allahi alkadhiba min ba'd dhalika fa ulaika hum adh-dhalimun won kashoto do Allah ce ni do fewre bawo ko wi a dum bawo laddum go gonga ka dum wala harta dum ni ko annabi ibrahim har yaqub har min dum kanjum man dum wonano dum don no dum karmina no dum ha do mabbe he tawreta kasido bawo don wi dum fu dum karminano dum do annabo en arsuno be bonangam zulumu mabbe harmini dum fa ulaika hum zalimun be do kambe latti toñobe kambe latti fantini be her waddo hunde ne har nokku mare al mufriduna fi zulmi al mutabalinguna fihi fantini be her toñange fantu be her toñange fantintobe bo sanne her toñange ma Imam Shawkani wi fa innahu la azlama mimman hukima ila kitabihi wa ma yataqiduhu shar'an sahihan thumma jadala ba'da dhalika muftariyan allahi al-kadhiba wada goddo gura to nyago dabbitirado warhi to tiren ha deftere ma den tito tiren bo her ko kabbuda dum ha shari'a mun kanjum latti chaahidum bawo dum bo nata jidalu o haso qul sadaqa allahu fattabi'u millata ibrahim kun wi sadaqallahu allajin do gongi fattabi'u millata ibrahima tokke dina annabi ibrahim allajin do gongi her ko wi dum bana gongi her kala habaru mo wiata fu tokke dina annabi ibrahim hanifan umili do acci dinaji bonni di fu wama kana min al mushrikin walatta kinder mushrikin tokka go dina annabi ibrahim man dina annabi sallallahu alaihi wasallam ngadda ka kan aljibina ka do annabi ka burata dakka go har dina annabi ibrahim en wi go be tokke dina annabi ibrahim o hanifu dum wi go be tokke dina ka jibina ka do annabi sallallahu alaihi wasallam inna awwal baitin wud'a lin-nasi lalladhi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin Allah ce ni do wi aran shudu libandu her lesti do ngam rewgo Allah lalladhi bi bakkata shudu wondu har bakka o bo yahude en be don mbiya baitul maqdisi man o buran dini shudu kaaba ngam annabo en perino har ton to dum har lesti bo cenindi her mabbe kambe yahude en den kam nokkuda ni baitul maqdisi man o buran shudu kaaba to Allah ce ni do lorti do mabbe o wi be aran nokkure wadande har lesdi dum shudu yimbe nasta har maru dewa Allah ko yimbe taro dum nokkure ayina ne de e bade ibada har mare kam makkam bakka man lalladhi bi bakkata shudu wondu har bakka ko arti don kam ko arti ha kaaba man wade kam yimbe don dewa dewa ha nokkuje non amma mbadi nokkure heriinde nibande de do nastata har mudum dewa walla taro dum en be andiya dewal kan nokkure man suudu wondu har bakka bakka man o wi dum lunga har makka makka dum wi'ete dum bakka bo to kadi suudu makka ndu wi ama an malaa'ike ni bindu ara wi ama an nabi adam wi ama an nabi ibrahim to bakka bo o wi dum alamul lil baladil haram dum alam wuro hormatewo makka anda anduden go go wi'ete bakka go wi'ete makka den go kuma lunga ten lunga jidi di her liki arabbe wodi noddan be makka man bakka bana lul ko lulli burna do noddira makka man non wi ama bo bakka man dum kadi ko dum nokkude de shudu man dida do mun den wi'ete bakka makka bo dum wuro ngon fuu dum wi'ete makka do bo dum kongol wi ama bo bakka man lil masjid wa makkatu lil haram kulli yama bo bakka man nangan nukure julurde haram kaaba kam
har babal do tumbi her babal ngal yimbe dar fu jula har mu zaman sayyidina umar zaman annabijo kan wala jurude nyibano do zaman sayyidina umar mbadi julurde her les kaaba maju to wi amanden bakka man nukure man har kaaba woni be ko tari kaaba har de ko julete her mu to makka man bo inde wuro man fu to baa don waddi ta'lilaji noddu ko dum bakka e makka to kadi ni ko Allah cen do muyi her do feewu go yahuda e baitul maqdisi buran suudu kaaba dum be pewi har maaju nokure ni artinaande nyibe go ha Allah rewe her mu dum do lesdi do kam dum suudu kaaba dum makka o ha makka dum woni mubarakan suudu barki dinandu uda khairu jiru barka man dum suugo khairu kasratul khairi mubarakan ay fihi kasabihi kasratul khairi alhasil liman yastaqirru fihi aw yaksibu khairu gasanan o goddo mi foto do suudu man dilla ha ya wada debal dewal e khairu gasanan o goddo jodi do her makka man jogi do makka man dum nokkura mum sara mu e do dido fu suudu man dum nokku dum hunde barki naande her mabbe ni foto do e tabiti do fu wa hudal lil alamin suudu man bo ndu kanda bo lil alamin har alamji ndu kanda har alamji yani ndu bangi nan wodi her maru alamaji cembidi di dina Allah rewete her maji to alamaji cembidi do wandi goddo do dina man do alamaji man di kanda fihi ayatun bayyinat wodi her suudu man ayaje bangude her haram makka man der ayaje bangude man maqamu ibrahim maqama ibrahim hayrande annabi ibrahim darotono mahadu mudum suudu man wakati mahandu be bim isma'il bako wiyete kosde mako bo muti seeda her hayre man batte man bangi hayre man dende dum no bari suudu do o wortono de o maha to o daro do mare o maha wete to kadi to letta ke baawon be tallande de ko de o towtinorto be mare o towtinorto be mare ha wakati mahago to li luttino don de do kombi dum do man don kombi suudu don zaman sayyidina umaru di wositini de her don dayini de seeda go har suudu majum ngam to de billa du fotobe to hayre man de do dum der ayaje gonde her don man wadu hunde sekde al'ada bandu bi adamani halatto battidina ha do hayre yornde de dum aya der ayaji Allah ceni do waman dakhalahu kana amina enon gonder ayaji ni gonde her nokkuda har makka man har suudu ndu on nasu do nokkuda makka man gam sabida suudu man o latto to koldini do zaman jahiliya man Allah cen do rakkas ni hande naskuji mabbe man hormin go suudu kaaba man bawo annabi ibrahim hormini do e kormin ki Allah ceni do nasudo suudu gardo he makka man ko o wadi futo o iwi makka man o nasti o doggan ko o wadi man gal yasi man o wari wili to rakke makka man o memataake hatta wondo o wari hore o nasti makka to be barata mo der makka don be billana mo to o wurto yake be kibi mo gal yasi be nanga mo ton be bada wargo har mako to do kanjum ha zaman islam man bo fuka ha o en meden man duru be her majum dum lutanna wala jotta kam dum nasake imam abu hanifa dum do majum haddi to goddo wadi ko wajibinta do mako haddi o doggi o wari o daddi no rake haram wada take nangata ke mo der haram makka man do wade do mako haddi man si o wurto o billirana no o billirana fu o wurto haddi man dum ene do mako amma baddo ko wajibinta haddi man der makka o jini o yari giya o dumana ke wari hore do kam on kam haddete der makka man do on kan warai uidi tori haram man amma keddo yasi wado yi ko wajibinta haddi lortake doggi wari dado rake dum do do kam ma sabai imam abu hanifa o de ante o bille kadi kada shurugo mo torta be mako e golwanta mo illa na mo har jonde man ni ha wurto to wurto yake be nanga en bunna do mako haddi amma fuqaha o en luttube kam bila nanun kam en badan haram man dum dadorde hallube wadde kallu dum be ngara be nasta har don
dumano kam kan wonnan wadan haram man daru de mabbe to en bado dum en gaddi ben gari be nasti kan darne ce do mabbe haddi babba dum der makka man dum darne ce do mudum haddi man walillahi ala nasi hajjul bait man istata ilayhi sabila wodani allah ce ni do do mobbal yimbe fu hijjugo suudu mu faago ndungam dewal andirtegal be hijjore den har umumu nasi man o ittitini man istata ilayhi sabila baawan do her maaru yaago har maaru laawol wodi imkaniya laawol bo jam e wodi jamu wodi jobaari to kanko o woni do maako o yaha o hijjoya har ngubu ngu tokkotongu har timmugo baawde maako ma ko lati caayi dum ka hijjore man wajibo to alal fawd to dalilaji maako kewi o andi jonta kam o waawan o yoba o yaha ngubu kuccitingu man ngu wajibi do maako o dilla ngubu man ngu eni baawde man ko haa woni nduri dan bi azadu warrahilatu njobari be mbajantewa goddo o wodi njobari o wodi ko wadjo kanjum latti o wodi bawde to hawtade be jam hawtade be lawol bo kisngol jam don ha lawol man bo o yahan wala ko fe auto do yonki mako ko wondo mako o yaha har ndubu kuccitingu bawo timmugo sardiji man amma imam maliki kanyum sartitayi goddo wakkati wurtoto her mudum man o maran jobari ko o nyaama ha o yottoyo o mara baddantewa ko o wajjo imam sartitayi wi ko latti chartitetedum kam imkanul wusul hebindago yottoyago ha makka man to hebinditto o yottoyto ha makka man be masalan o chembiddo o wano yaha be koste o yala do o huwa sana'a mako o heba jobari o salo jobari man o nafitoro ndi ha o yaha no kura wonde bo jodo huwa sana amako wala to ore man o yaha do jodo o rema to lattake imkanu wusuli hebi nda yago yottago don ni wondo ma o wiyete o wodi bawde bawde man nashe de latto de cikde diga immago no kura won ha yago har makka man dum bawde man cika tawo bawo no fuda dilli gola to bawde man de cikan do lawol be bawde mako be dalilaji mako be sembe mako bo wondo mako o yaha ومن كفر فإن الله غني عن العالمين أن كفر الله تنيد أو جينيتي أو أشي آلمز كفر دون عبر بلفظ الكفر أن ترك الحج تأكيدا لوجوبه وتشديدا على تركه على تاركه ولري بين لفظ كفر أتشده هجور من كفر يدو بأتشده هجور ويد تأكيدا لوجوبه وتشديدا على تاركه abirama be ibaraka ngam sattin godo wajibago hijjore ma man kafara fa inna allaha ghaniyyun 'anil 'alamin alla chen do jeniti do acci alam ji wakil al mana wa man kafara bi fadl al hajj wa lam yurid wa lam yarahu wajiban yama bo kufran do farilla ku hijjore ma o ay hijjore man de wajibi o wi hijjore dum gona dum wajibi no kana ku kefer bi ibi ijma'il muslimin na o yankiri hunde fottande her mudum her dina jeemirawo taala o jeeniti do acci alamji o umri yimbe be calake be mbuli be kaditake her kuko ko umri o jeeniti do mabbe nani bo umrore mako man wona ngam de nafamo umrore Allah cendo e jiyabe mudum ngam be nafa jiyabe be to laddake ni o umri be mbuli bo o wala bukiyer mabbe o wala no bukiyer kugal mabbe bo قل يا أهل الكتاب وي أهل الكتاب لما يا أهل الكتاب وي يا أهل الكتاب يئنون يمئدتره لما تكفرون بآيات الله كوني كفران تورون آيات الله تنيئه والله شهيد على ما تعملون الله تنيئه تشير تور بدوك قوة on kulata Allah tanid on don kufrano ayaji Allah tanid Allah tanid jippini do nulado mu on andi bo sifaji annabijo mo jippini do mako ayaji mo don no har deftere mo ko o waddi man on andi dum laa undiga Allah o nulado
e koni kufroran ko don on kulata Allah ku won kugal Allah cedo do magal on andi bo wattam kugal gal ku don majungal Allah cedo do magal e kugal man bo her modon man bo gal tahata ko ko bado ton dum onon ahlul kitab kulli be ya ahlul kitab limatasudduna an sabilillah koni paddo to don yimbe kadon be nastugo diina Allah cenido paddo don man amana ummi threat has been detected dabitanun lawul allaman lilati ay tamguna ha ay tablubuna laha wijaja on don dabitana ayaji Allah cendo diina Allah wal Allah cendo gol on dabitana gol iwaju lilago wa antum shuhada on shedo be bodo ko dabtere modon threat has been detected um lawul darnugol kangol latti bo lawul gol Allah umri ni ine hure e ko bado ton dum istifamuji man di fu di tawbi ko fel gobe yankir go do mabbe hallugo kude mabbe ajo wi al istifamu lil inkari wa tawbi threat has been detected amma ta'malu Allah o woitai o acci ko kuwato kuwatuna har kufranago Allah tini faddago yimbe her diina Allah wangingo bo wubana wodi lelago har diina man alhalibu on sedo enno her defte modon du diina kado man do threat has been detected ma kadun har defte modon dum man kude ko baddon dum Allah cendo o woytata o bindo dum o hetana on dum o barjoto o do on do maji يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين يا أن المؤمنين threat has been detected تو أن كيبرند أن حكا بدفتر تو أن كيبرند يهود يردوكم بعد إيمانكم كافرين بلورتن أن باو إيمان مورن أن قرتر أن حيفر تو أن تو أن تؤال الكتاب بكوب بيأتا threat has been detected atun imanu bawo ngartun on hefebe bawo on lettaken on numini e wa kayfa takfuru ni kufro to don wa antum tutla alaykum ayatillahi ayil halibu ayati allati do jange do mod dipinade kese fundo annabi jo sallallahu alayhi wa sallam threat has been detected woni chaka modon don bonula do mako nden bo kufro don on korminira ma be subego wade her wakati nulal man wade on nuru eftobe nulal man jottina gal hadi be wobbe nulal don do janga ayaje man bade jippinira kese kum do modo o don chaka modo don has been detected on kufro to don hautade be hewgo mabbe Allah cendo do do modo waman ya tasim billahi faqad hudiya ila siratil mustaqim on jogi tiido Allah cenido den tortodo be Allah jonyotodo har Allah cenido ren toro be majum sarriji saydanuji faqati bi ila siratin mustaqim threat has been detected kal possible sababu jipago aya jeman de o wi imam imam shaukani o wi akharij ibn isa qawm mujarrin wa ibn al mundhir wa ibn abi hatim wa abu shaykh an zaid ibn aslam qal marra shash mutais threat has been detected. Wayali ulatakana wa kana shaykhan kat asya fil jahiliyyati kat asya fil jahiliyya amiya na asya nun wari sonbo asya threat has been detected mundar biyatedo dum shashum muqais ولتكن دم غدو عظيم الكفر شديد الطعن على المسلمين وشات كفر جو وشات بو مسكو غدو جول او غانياندي جو بو threat has been detected موكو هار هور مودم تاريخا جي تشاليدي او بستي دو ما جون وايغو جول بي بي مسكو غو هار مابي بي دمغال هاكتين غو دو مابي تانا مابي ويالي صحابة ان النبي صلى الله عليه وسلم انجوري اوفو ان بخضر جنكو ان threat has been detected انجوري بدو كوتي بدو جوتا بمكي مو افو بكوتي بنغارتي كو غوتو ونبتي جو اندي مكو سالة نو حقو للي ان يسو سلاما ورا حوتا بوضع غوتو
Threat has been detected. Then the we laskimo. Owi kadihtama amala ubani kailata bihadihi bilad. Wallahi ma lana ma'ahum idaitama amala'uhum biha min karat. Owi da bani kailata anu awshu enbe harbi. Threat has been detected. Bedo be kauti be narri. Harlisi nido. Wallahi to be kauti do enen kam tabitir deher do kam wanan ta'e. Narral ma'be ngal nangal khayru me'e. Kan ku ta sun mu qaisin man wi'ata na yahudin ke jabo kadi na den wada biti jirki has been detected da yahude na oy benda ya do da ta kama be to kitun rabe nyende habre wete boash na aw suun be kadare ju en kabino hermare to e boko latino her nyalde majin gebe didi didi fu wodi ko jinnu badinu gibbi jukotiri na Threat has been detected. No. One gina makku mangumu. No. Oya bokanyin bo banno do gibdi majum sakkina na oya ayibeji mu dum wangina mangumu. No. Je le idi didi fu. No. Wa nun man wa inu har habu har habra mabbe yote yawma bu'ashma. No. Do nyande nen bo habra man de kidum na ay sun ko en jali kadare. Threat has been detected. Do derke jogoy jodi taka mabbe inni fitini fitini rebe kabe banno de hakkunde mabbe. E gimdi dido biyo betir mo hakkundeji mabbe wakati kabe maji na wakati maji don ni dum findini har naskuji awsu en be kadara ju en na den don ni be popoti na sakina man ni kalaji na has been detected mabbe sakina ma ramma ko hu wono har naskuji mabbe man fu dum findini no don ni be imi e popoti ri be dido der mabbe imi kapto tiri o do kopi mum o be imi tuggi do kopi mum do jokkiri Then, in that jota kan den kam den gatti dande den gatti dande threat has been detected jobe den didi futurti be jimmi be ngurti be dilli harra ngurto den man den kam madina man patule don sedam nokuje don sedam madina man yitti harra shadiya bi harra ngarbiya be dillatun be mo ko turo yatun be fudita habre be ngurti amma dum ko wadi har joonde wakati threat has been detected sala ko do yeddi goddo derkeji o joodi caka mabbe waadi be mabbe kugal gal ha be jinni be dilli be ko fi balmiji mabbe arsaade be dilli ladde ha sara madina ko fu kadin annabiijo wodano habar majum har dum fe'i don dum huuciti ni hoteego balmi dum dilli bo wala lorti o dillan ha wa maati na sike da ko fi threat has been detected kambe man be dilloy be kabo yan ha nokkure harra nabi yahudi muhajirin ko en yayi tawoy be to ni be masar al muslimin allah allah abida wal jahiliyyati wa ana bayna ashhurikum ti onun jam'are julbe wa acimi ko be ya awsu he on awsin ko en wala hadarjin ko en rubbi be irinde le silama be he onun jam'are julbe kule allah kule allah on gartanan da'awa jahiliyya mi ucaka modon to don bawo allah handa ke on wartiri on silama teddini on be silama alatin do ta'i fi jahiliyya latti jingol har leddi be turpol imo wada kabeji alatin do ta'i her ta'i on her majin soptini on e majin bawo don lorto don garton har ko gondon dum do da nabi do wolwani be ni be anditi shaydanu yaddi mabbe to be cattini balmiji mabbe be boyi be tokkiti annabi do garti har madina to hadisa ka kanko kan alatin do sajjili her qur'an mako do ko sikkinoran julbe man bawo o ƴewni alul kitabi en man koni paddoto ɗon yimɓe koni mbaɗoton ni koni mbaɗoton ni o lorti o wi julɓe ɓe en bo o la wolwani ɓe onon numini en ɓe ya ayuha alladina amanu onon numini en to on ɗowan to yebre nder hokkaɓe deftere ɗo ɓe lortoto on lortoto ɓawo imanu moɗon garton on heferɓe e wa kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullah enoy kufrotoɗon alhali ayaji allati do dum jange do modon wa fiikum rasuluhu chaka modon dum bonulado mako woni waman yatasim billahi faqad hudi ila siratin mustaqim jogiti do ni gentori do be allati do joni do allati do on man o handa mahar lawul boci go ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun on mu'min en kule allati do hakken o huldete wala tamutunna illa wa antum muslimun at on ma yata shay'un julbe
labo tamaye sai on julbe yani ndume do imanu be hunko Allah cerido ha ajalji modon bada itagulla haka tukatihi man ya ma Allah cendo o rewe o hurantake o yette o wulantake mo jere mako konde to niman nde dum latti dum teddido sahabo en Allah cendo jippini fatakulla ha mastaqati kule Allah cendo de defo de no bawdo to latto den ka annu bana nasihar ku wi anon ndewe mo takku furane mo jettemo ta ta mbulane mo moddere to amma imam shawkani o wi ittaqullaha haqqa tuqatihi o kule Allah no hundete man dum man dum wanginira be fattaqullaha mastata'tu dum fattaqullaha mastata'tu man dum bayan har ittaqullaha haqqa tuqatihi ولا عند ولا نشكو وليس في آل عمران من المنش والمانع اتقوا الله حق تقاته ما استطعت قال وهذا أشوق لأن النشق إنما يكون عند أدم الجمع والجمع ممكن فهو أولى وقت كجر تنهر نشكو كان فإن كبتا هوتوكو هكونا آية جمان أما تلتك جمعوكو هبتو كان جمعوكو هوتينيت واتسموا بحبل الله جميعا جنجتي بقول الله تنيت kam latti deftere mako da kawte do dina jogeka kanjum latti ko hisnata on har fitinaaji ido goddo wara runina on wakkati re wore irta kitta di har modon dillira on ha kufru ta mbade non wakkati di pejjidi din fu kala ko fejji fu lorte her bogol alkawal Allah cendo lorte her qur'an jogito don ko qur'an man bi'ata to den on kisan har sharri shaytan wel man on kisan har sharri jibo be kisan har sharri shaytan yel man kisan har sharri jibo be hakkude mo wala tafarraqu ta tafankutu latti on goddo goto waskuru ni'matallahi alaykum sitore mo yere Allah cendo mo ido modo is kuntum ada am fa Allah fa bayna qulubikum gam on latta ken on konne o mo bi hakkude berde modo fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana on latta ken gam mo yere mako on garti on deedirabe dum moddere Allah cendo moddere majum de do majum moddan du luttube hel jiyabe mako bo lattoto masabo en majum be eftinteede be eftinaabe hewtin gumulal man har ummato je luttude et lattake be honno tirbe ko fotirande kan na kala dabareji mabbe be bawde mabbe futtima har sarriji caka mabbe al hali bo be sirminte be ngam be noddoya den kadi Allah cendo itti kikaji gonnodi man sirjini be wadi be bernde wore den kam be lettake be fuube de dirabe do man dum be den be dena dum dum moddere Allah e be majum bo be ndo to narral mabbe man be hakkude mabbe man be magal ngal be kewti no rayta ummatoje luttude bo wa kuntum ala shafa hukratin minan nar on lettake no bo on donno do fomonde ngaska yite fa ankadakum minha o soptino on her fomonde her yite man her ngaska kan dum man bo dum moddere ma ko moddere Allah cendo do modo on donno to mayino ni nastino yite amale cin o riski on silama wadi on jus on sahabo en annabi sallallahu alayhi wa sallama sitore mo dere Allah de kadalika yubayinu Allah lakum ayatihi la'allakum tahtadun dum Allah cin do wangi ran taw on ayaje mudum la'allakum bil onon tahtadun on kanditoma فَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةً يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةً يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ يُلَتُّو هِرْمُودُنْ أُمَّةٌ يَوْنِتُو لِخَيْرِ وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ مِمَّنْ أَوْ مُتَطَبِّقٌ يَكُمُ غُنَا وَلَا مِمَّنْ لِبَيَانِ الْجِنْسِ إِمَام وَمُفَسِّرِينَ النُّورِ تقوم لبيان الجنس ما ولتكن أمته يؤمى توري لكو منكم بيوني أنون جود
ummatore yo lato minkum de woni onon julbe yaquna ila alkhayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar de nodira khayru ko hubidini bawdon o khassasni der noné khayru man undugo bo de ngay haddu munkar to min man o tum li taqir bo yulatto der modon ummatore wal takun minkum yulatto der modon yoga modon ummatore nodirore hel khayru be umra bo de ngabe kada bo munkar wa ulaika humul muflihun da be do kambe latti kino to do yurji hal awwalu bi anna al amra bil ma'ruf wa nahy anil munkari min furud al kifayat yaktashu bi ahli al ilm alladhina ya'rifuna kawna ma ya'muruna bihi ma'rufan wa nahyana 'anhu munkara qala al qurtubi al awwalu ashah patanichini mimma li taqwid marbe dalilaji e marbe alaji andugo dum dum ma'ruf dum dum munkar ban e man umrore ban huuti ci tedo mudum o e bokku bidini kala ummatore man fu moy fu woni de do mudum umru go bodde nga haddo munkari man de mustawa mum no woni wala takunu kal ladina tafarraqu waqtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu ولا تكونوا تاتلت كالذين بنقين تفرقوا شنكتي بوقتلقوا لوري من بعد ما جاءهم البينات باو آيات بانجو بانجرانجو يهود ان بنشارة شنكتا كبلتا كجبه جبه جبه ما جنب لوري حكم دي جنوب ان تاتلت بنمقه وكم امان دوك شنكتي نو باو بينان نو انهر مقه defte mabbe don har mabbe kanji talbe de e wono tamba e wono botamba e non deftere mon don har modon de dum jiddi bayinaaji dalilaaji labbi ko hollata on laawol baa don champito don latto don gebe gebe tamba de wa ulaika lahum adhabun adhim threat has been detected e o sheedan durante al hali be hokka be dalilaaji labbi ko hawtata be den baa don ko champito be latto gebe gebe sarriji mabbe man gona hakkundeji mabbe da be o kambe latti be yangada mawdo wodani dum yangada man ko wodanan be Allah yangitan be yawma tabyadu wujuhun wa taswadu wujuh den nyende jeese balwata jeese godde bo danwata yama bawo dum mo gal to yimbe jimmake ni mumini en wodde yeddabe ha Allah ma dimmo be jeese daneje latti be ni fasiki en wala bo heferbe tikkanaɓe hen Allah bo ɓen bo jeece mabɓe ɓe jimmo jeece ɓalitiɓɓe wiyama bo danewol be ɓalugo ma ɗum ɗum waɗan ɓawo sendanego ɗereji ɗumni en dokkitama ɗereji muɗum en ko seyseyto jeece mabɓe yo seyseytugo de labgo yesso man ɗum soma nder mum danewol ɓe bo jeese muɗum en ko jiɗi kowoni he ɗerewol majum ko yiɓɓa e cuuno ɗum man latti ɓalitiggo majo ma fa amma alladhina suwaddat wujuhuhum amma be jeete mudum en balli bi'ete be akafartum ba'da imanikum kun kufra ke bawo iman modon fadukul adaba bima kuntum takfur mette yanga dangam ko latti don on don no kufra Threat has been detected. اللهم تفضل والحمد لله التوبيس والتعجيز من حلو هذا تفسير لأهوال الفريقين بعد الإكمال وقدم بيان حال الكافرين لقول البقاء مقام تحذير وتأكيد قيلهم أهل الكتاب وقيل المبتدون وقيل المنافقون وقيل المبتدئون دائما يأتي بدون ميما وجيت من قليتك يأتي بدون لا مت ينقضى إن كان قلتنا إن كفره ngam ko latti ɗon en ɗon no kufro ɓaawo imanu moɗo en kufrake so dawi ɗum akafartum baada imanikum fadukul adaba bima kuntum takfurun gele man ɗe imanni threat has been detected wonde ɓe lattino ɓe mumini en ɓe deftere maɓɓe ɓaawo ɗon ɓe canji ndeɓe kufrani def ko woni har deftere maɓɓe ɓeɗe fukkitake her diina ma wiyama murtaddu
kafudlatu kum mutaddun har ummatar den den ya abu munafiqun ibn ha ummatar den den threat has been detected iman ibn bir nan kufru be bangina iman wa ilal mubtadi'un ya abu wa de bid'a kuji wa amma alladhina yabdadu wujuhuhum amma ajeke mudum endami fa fi rahmatillahi indum allati threat has been detected waliduna fiha bidum to be der hinna yaba bidum to be der aljanna bi chapin radi dum be hinna yaba tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq la dayato ayaje bulwade de kitaji tafsilat bi chali didi dum ayaje allati threat has been detected bil haqq de gonga wa man allahu yuridu zulman lil alamin alacin do muyata to nya ko alam su ana ko muyata ku handa ko be alacin do mayurid wala man allah yuridu zulman lil alamin alacin do mifata ko muyata to nya ko alam threat has been detected ko dikin do dum ko mifata be majum handa ko be na billu ko walillahi ma fis samawati wa ma fil ard ko ni ho saman di de listi fu wodani allah don ko wete tagudo dum marto wa ila allahi turja'ul umur har allah on fiji tuddita threat has been detected kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas kullatake onon julbe onon wete urnde umma tore wutinanande yib ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar odo umra mbode nga kadi munkari khayrin ka ku modon man threat has been detected on datta ke on burnde umma tore wurtinanande yibbe gam umran bodenga watan hauna alil munkari on kadan munkari wa tu'minuna billahi wa bi'in allati imanu be huwan go muktabayatil imani man kan latti umru go bodenga haddo munkari man do man latti wadi threat has been detected burnde umma toje lutunode walaw amana alul kitabi wondo alul kitabi en be nuddinina be nasti der mogal ngal do kambe do be umru mbode nga bawo imanu man be kadi mun kari lakana khayran lahum illatukum kanjum latti buran no dum min humul mununa won der mabbe mununi en bana abdullah ibn salam be yibbe mudum silmu be her annabi sallallahu alayhi wa sallama wa aktharuhumul fasiqun amma dudde mabbe kam dum lostibe lan yadurrukum kam be lostibe man be be torrata illa adan se torra be demgal torra be demgal kam be bi'an be musban dum kam wala torra torra man pamaro wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbara to be kabi be modon bo be tokkit be dokkitinan on be ketina on babbe mabbe be dokkan be dokkita on bawo ma summa la yunsharuna be ballataki duribat alayhim billahi kosku fiyama do mabbe aynama sukifu ko to be tawa har be tawa fu yahuda en mabbe kosku wadama do mabbe fiyama do mabbe bana bana to hunde bana ni isulayre ni dum sedata be mabbe ko to be tawa bo illa bihablin min Allah sayto alkawal sayto be don jogi poggol alkawal ngal igbe Allah ken imma be nuddina Allah man de kana e mari alkawal be joga ke poggol Allah ken banna luttu be fu jogori poggol ma itan do mabbe jullu ita do mabbe to skare ma wa hablin min an-nas Allah bo poggol ngol yimbe be baro yimbe yimbe wodde latto dunyanta be kisna threat has been detected imma be filmi den kambe kisi her zulluma imma bo be barake goddo on man on latti dunanobe ni latti haji mabbe ko ciedata man hande won kana be darni dawla kambe yahuda en man ko latti be badayno amma nem bona be bari wobbe threat has been detected en kedi be mabbe kam na habe dari man bawata darago toskare wi ande man nan ufiya do mabbe wa ba'u bin ghadabin min Allah be tukkitake bo be tikkirende igbe Allah cende bo duribat alayhimul maskanatu talawci bo fiyama lafre fiyama do mabbe do weti sifaji mabbe Allah cende yi bonde be kawri be yibe bo fube tullitoto be dokkita dum en bawo be dogga Allah ukata be jalagal bo bo don sinan jamol har ko latti ko yibe gontiri wakati ji men jonta do
julbe man kai be mabbe maraje dudde amma den bo fu kambe den kebata jala gal du julbe man mana julbe man na daraki be Allah threat has been detected ondo be jogo ken her Allah cen do bana ko Allah man wi her ayaji artunode do kambe man be be mumini en julbe man imanu man dum gastum har mabbe imanu man dum mulal latti ngal ngal be cuklani her dunya mabbe Threat has been detected. Amma lakin rayuji goddi kan hakkundeji julbe man be yahude en man rayuji mabbe goti iman man yoftama umrugo mbode nga be haggo munkari man sodama threat has been detected mamirade mun don lutigi be juldan kuma don lutigi bo be dewe badete de juldan kuma ba julgo en suma go en ko nandi e majum amma nulal man ngal don tini dum nulal har naskumu dum har yontin de naskumu ton dum nulal Threat has been detected. إذا أشاني من عرفني صلّت عليه من لا يعرفني النبي صلى الله عليه وسلم قلت أن يمني أن يديم كم أن سلّت دوما قلت أم أندايا Threat has been detected. وحبل من الله وحبل من الناس وباء بغضب من الله اترك بتكتو بإبقاء الله وضربت عليهم المسكنة مسكنة بو ثم نام دو مأبه فيام دو مأبه ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله جمع لهم كفرا وآيات الله كنئة Threat has been detected. الله كنئة وند دو مأبه من جمع كود مأبه kan lati do kufrano Allah wa yaqtuluna al-anbiya baran annabu in bingayri haqqin bila gonga dalika bima asawqan yatadi ngam kulizmi ko wadi be dum ngam do ngedda Allah be lattake be do e to tonyo ya to keri Allah ke threat has been detected بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين الذين جل شأنه أوي ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات Threat has been detected. الليل وهم يهتدون ليسوا سواء أهل الكتاب يمتئن غنى يفتن الذين رويت نكت المهر قد آيات رنجان غنى أمكينا يوتن حالي جمعت من بأي ووي بنغنى يفتن يفو بنغنى يواتير واحدة لن أوي من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل Threat has been detected. ودن در أهل الكتاب أمة تور يدر دريد قائمة دريد فيقول دريد بمعنى أكتلم أكهان حكلم يكون أمة قائمة من أي بمعنى أمة مستقيمة والقائمة المستقيمة العادلة أمة تور أوسيند أدند نون دندر أندر مأبه Threat has been detected. Allah tanid o wi e dari e ochi be her haliji mudum en addilo be her kude mudum en be kongudi mudum. E be do janga bo ayaji Allah tanid. Ana al-layli yakiji jemma. E bala nafurugo be Qur'anire. Be do janga de sa'i der jemma. Wahum al-halikam be yasjuduna e be tujida. E be njula. Threat has been detected. Wolwana be har ahlul kitabi do dum ahlul kitabi en nuddin be annabi jo meden latti dum mogal der julbe e kadi den annabi jo bo sallallahu alayhi wa sallam o wari o hadi her ko juli her mako o yakashaha an annabi sallallahu alayhi wa sallam an nahyu an qira'ati alquran fi sujud o
hadi annabijo hadi jangu ko Qur'an har sujuda denka kana budda min ta'ala threat has been detected bi anna al murada bi qawlihi wa hum yasjudun wa hum yusalluna in setaut lore wa hum yasjuduna o bi mana be dun jula be dun janga ayaji Allah tani do sha'iji jemma al halima be dun jula yu'minuna billahi be do nuddini Allah bawo Allah tan do holli sifaji mabbe bangudi batteji sifaji mabbe sifa holli sifaji mabbe be dun janga be dari be bociibe addilbe hersani jimudum en be jangan ayaji Allah tani do der yakeji jema wakati do julata wa addu tukiti ni sifa asasin ke haka sifaji luttudi man fu yiwata diga mu wa yu'minuna billahi wal yawmil akhir wadu mu'mini Allah wadu mu'mini yalawma rara garere imanu kadu mu'funde lattinde yirninde joddinde herperde o fuddiri be giyoto dum o tokkiti ni imanu lattidum horejum man amma birni dum jodoto dum harperde lattidum asli ko tan ko luti dum fu be mu'mini en mu'inde Allah ten do don Allah mu'mini yotte be do mutini yalaw mare da garere de bonde wadan e kola ko wi'a wadan her mare dum datti ko rosu e aljanna yite bu wadan do ngon ini wa ya'muruna bil ma'ruf be do umra mbode ngam wa yanhauna 'anil munkari be do kada munkari wa yusari'una fil khairati be do jawdano khairuji bo kala de wodi ko khair wangi dum do dum kugal gal khairu fu be yawo be hebgo kugo kugal maaji أي من صفاتهم أيضا يبادرون بها غير متساجلين أن تأديتها لمعرفتهم بقدر سوابها تودي مبود أن يكون خير وانجي كنفو در صفاتي ما بكين جاو يكون خير بانقر يما ستاتدو قهر ماجون وكتي حقو قدوم غم بأندي فد هب تيند هر برجاري كوغ البون غلما وأولئك من صالحين بيدو كم التي وقت بندر وقت masalihi na man imam shaytani in fasir in bedo da sahabo en annabi sallallahu alaihi wasallam nawi zahir ka umum mogal wobbe fu bedo be limete be der wodde ay min jumlatihi wadi la mana man bi mana ma ulaika min asalihi na do ay ma asalihi wa hum sahabatu radiyallahu anhu wa adh-dhahiru anna al-murada kullu salihi وما تفعلوا من خير فلن تكفروا مثلا كم يفعلوا هاتم يبرن ده دو ده الله تلو تلين ده من أهل الكتاب عبد الله بن سلام دي يدمو بن من الله تلو دومنا إنور مو إن هر دفتر مو سيدنا إبود إيمان timidi do har Allah imanu timidi do har ko nyande jumugal sedani be kuude mabbe jawgo Allah ceni do e umrugo mbode ga e hadgo munkari e yawan go bo kala khairu fu wama taf'alu min khairin falan tukfar ko kuudon dum woni khairu on toynata ke bar jari maade ko woni de huuci sinama har ummatore fu kala ko goddo huwi min khairin dum woni khairu mu khairu man famiri fu walan tu faruhu on bulantake dum yani on choynatake bar jari ma wallahu alimun bil muttaqin Allah ceni do andu hulobe Allah ku wado kugal nugal famiri fu amma nu fayma ko be magal kulgo Allah rentago Allah ceni rentago yangada Allah ceni do be mbode ngama ko ga huwata wala rentago Allah ceni o tikkira Allah ceni o be daytago mako hallende de o daytoto kala kuudo dum bode ngana foti fuudo anniya kaado Allah ceni do andi yo kuwo dum alhali o kuudum mun amma nangam o rentoro be majum tikkira Allah ceni do nangam o hebobe majum barjari Allah ceni do on bo Allah ceni do andi yani be ido fu Allah barjoto do dum latte ke do kira ayafalu man bo be yaben Allah wolwani be do ko be kuwi kambe Abdullah ibn Salam be yimbe wondi be mudum man be ko be kuwi dum woni khairu be choynata ke bar jari maaji Allah andi hulobe Allah tembe
den Allah andi be kambe man be be den hulobe be innal ladhina kafaru andu ben kufribe lan tunya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a jawle mabbe be ikkon mabbe jeynitata har mabbe ko dum her alakhirah na jawdi dum be bibbe kanjum dum latti ko dunyanta goddo goddo dunyana hore mudum be jawdi mum walla fodana hore mudum bote be jawdi mum e non bibbe mudum bo garoto dunyana dum ko sharrata bibbe mum fodana dum ko khairata dum man kam dum dabi a jonde dunya kam didi kanji latti horeji hergal jiha khairu amma Allah cendo wi kanji man didi nafata har Allah kam nyende darangal ngam goddo o wodno jawdi her dunya do ngam goddo o wodino ikkonji her dunya do utkon be jeni citama ko dume to o mayi o yotto yake Allah kam sey ko o humi wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun kambe kufribe be be nafata dum en jawle mudum en bikkon mudum en her nyende darangal kambe be kambe latti yimbe jawmu en wonbe der yite hum kambe khalidun fiha be dumoto be her yite man amma biddo goddo acci na nabi jibido iza mata mu adama in qada amruhu illa min salasin na nabi jibido al waladu salihu biddo goddo mo goddo acci on man tamna alaka mudum taata be baba mudum to baba mai na ngendam dunya non be kawtata baba wirno biddo man do luttidi be harander hakkilo mum be baba on toranto mo yafuye wadan de toranto mo hinnaye wadan sadaka nufuro Allah cen do heewtina modum do luttidi wodi ko jongori e baba on kam na kadi bibbe man dum naftube bi adama har yeso Allah cen do mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya misalu ko hefer be nafrata har gedam dunya kama thalirihim fiha sir bana misalu hindu wodi her mudum pewol asabat hafa qawm hindu man wafake ndemri yimbe zalamu anfusahum konino be ko e mudum fa ahlakathu hindu man halki ndemri man masal ka masalul masalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya kamasaliri masalirin wa imam ash-shawkani wi la budda min at-taddiri na hindu dun latto misalu to kamasalirin imma khuddire kamasali zar'in asabat huri walla bo au mas khuddire diga aran man masalu ihlaki ma yunfiku imma khuddire ham ka zar'in kamasali zar'in to en nastini masalu na don aran bawo don bo masalu warti nastina do do mudum kefu masalu ma yunfikuna fi hadhihi alhayati ad-dunya kamasali rih imma huddire bawo masalu artulo o wi'e masalu ihlaki ma yunfikun kamasali ihlaki rihin fiha sirrun asabat hartakaw misalu halkugo nattugo ko be nafrata dum bana misalu halkugo hendu ndu wodi her mudum pewol yali wapi awre yimbe nattinide to en koddirayi masalu ihlaki bawo masalu arano en koddirayi ihlaku bo koddira bawo kamasali o kamasali zar'i misalu nafrobe ko be nafrata har ngendam duniya do kamasali zar'in misalu man bana misalu awre awre man de ashabatu kamasali zar'in ashabatu rihuna ni wonan kadi ashabatu rihum fi hasirna do tawtila go kadi bana misaru awre de hendu wapi awre de hendu wapi dum nattini nani na fay jawmire en awnobe de to be man boko be nafri man dum na fay tabe ko mbadi infa ko har gendam dunya dum be tawata botemaaji wala bo kufru gongu har mabbe man
kufu ngungu harma be manu halkirta kobe nafrata harngenda mdunia do bana misalu hendu wundu yandu do awre natfeundu natindu awre wama zalamahumullahu alle chendo tonya kibe bi itugo ni bodele mabbe man nattingo ko be nafrata man dum alla tonyaki be walakin anfusuhum yaslimun lakin kambe toni ko e mabbe ngam ashashu ku galfu iman musabbi alla to de be nga dai ashashu man be mahido ni non non do bunde ne tabitita u demande yibbi dum sunna alla ceni يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بدانة من دونكم لا يألونكم خبالا اي اون المؤمني تانجو جيتي بدانة دير انتبه دي مبادرتون ام ان دير مود اي انكوون دير مود بي اون بيشودي ام مود الحالب من دونكم بي ايقو اي غائر من نابي جود ابا مود تانجو جيتي بدانة be der impodon dum kollon dum ko woni der modo nasti non be chaka modon chaka chaka sirriji modon al halibu min dunikum be igu e gaen modo la ya'lunukum khabala alla cin do wi be damminanta on bononda to be andi wodi hunde wonnanande on kam fu be dammi itta har waddu ko wonnanta o be dokkan juhudu mabbe fu awe wayne rammidi her hunde kadarande o hokkayi sembe ma ko fu hamare amma to be andi wodi bononda hebata on be luttata juhudu mabbe har hewtin ko bononda har modo waddu ma anittu be don ngelo ko to oto waddu ma anittu mamana imam shaukani fakir bana mastarin kejo waddu anata ko be don ngelo taku modo horra modo waddi badatil bamba min afwahi ngayngu wangi her kundude mabbe wama tukhfi suduruhum akbar amma ko bibbe mabbe sawata burata mawnugo na dum kam ko hunnu ko wanginta kam sopto to pamarum her ko bernde den jogi ni alla cendo wi kad bayyana lakumul ayati min banginani on ayaje in kuntum ta'diluna to on pamanka ha antum ulai da onon be julbe tuhibunahum on don gidabe ngam ko be banginan taw tuhibunahum ngam on don gidabe